kolla ma ko ni anki min bano seeɗa kesida kala waɗo ɓe ngara ko yo mbaɗa ala tarika nayi ka yo si a haali tarika nayi eyo Dari ko ɗo woni sosa fulɓe o ko ɗum addi min ngari wondude ceerno Aliou Tosano ganda ko ɗum min geɓɓi wadde sosano woodi noon ha ñartoɓe koyeɗe mbaɗa sosa gati mufkiɗi min mbaɗa cowol min mbaɗa jombajo ɗum woni sosan amin ɗin gari e ɗin ɗo ɗin gari ɗin ɗo piyo min paari hanki min mbaɗno seeɗa min caaki ha wona teddugal mum awa kono nani dental meɗe mbiyo ko ɗum teddiniri yo awa ɗo sañi feewi enen mbiya ya Allah tabinti woni en moƴƴere ya Allah walli esi luutodir seeɗa he min eɓɓode am ni en faamodirno en koye jaadinan min ɓammi ko dewgal ñande jom ittereɗe suudu gammon nde kono heblorte ha yalta e suudu ɗe ko ɗon ɓammi enen mawɓe men hanki kala ko mbaɗatno fayda koye wondore ɓe mbaɗatno ɗum waɗi gittugol men dewgal wona hunde newi noon yo joni so gaddi ɗiɗo kalɗi nayi kaane hen mi anda mi hokkata ɗum alarba haaloya ɗum ana andi siko dewgal han kala eyi minen kasɗo voilà furoɗi ɗiɗi ayi ko ɗo yaade e dewgal minen woodi cowol kala kamɓe ɗe jowol kala bafere ngol e woyi bafeteji so wawi yaade dewgal wattanoke ɗo nagge waɗake kay jaada joni hanki seɓɓe ɓe kayen ko mbamno ɓe mbami daga on ɓe kolluno ɓe ngami mbaɗanto ɓe mbaɗi cowi ɓe naari e naale ɓe mbaɗi kaba mumen na konjam ni ɓe mbaɗi kaba o ndiyam ɓe mbaɗi kore ñaraga ɓe mbaɗi sosa mumeɗen haaɗi taarijoje mumen yo noon minen wiya an garani komin puɗɗoro seeɗa saabu a arani taw on to noon min mbaɗi gate mukkeɗe mi wanno umen noon min mbaɗi cowi min kaɓɓi futu poddiɗo oɗo gari mukkiɗini mino waɗa sileŋaje piyu ha hanki ko ɗum min puɗɗino joni fandu ɗum ɗum ko sosano fiye minen woodi jigowo kayen kala ɓe jimno kayen kala ɓe heno min jima Donna ɓe jeɗɗiri ɗo ɗo film andu ɓe gaddi ɗo kagguo ɓe gaddi ɗo jomba joɗo mbiɗa ɗo andu lutondirani kisa ɓe ɗaɓɓa suka ɓe ɗaɓɓa debbo e gorko gorko o foti ɓornade wutte danejo ha jippa e mannel danel debbo o muure ɗon jooɗo ɗum bi waɗe ɗo non ɓa ko filme heni wedde ko ɗon woni enen fulɓe enen ko ɗon keddu en tan